Duniyaaji bonɗi jamma e ñalawma. Ɓe wii ko Allah, ɓe naati e kaari bismillahi rabbi wa alhamdulillah rabbil alamina. Allah waynorono yettude Allah e nelaaɗo mum, yettude nenam, yettude baabam, tafuuji bonɗi, prièruji bonɗi, anniyaaji bonɗi, gite ɓira ɗam ɓernde tooke. Mbimi ko Allah, mbimi ko nelaaɗo Allah. Mi waɗi sadaka min Maari Hajji Jaw. Dewolam, ɓiɗɗo mo jibinmi, debbo e gorko. Dewolam, dewol e gorol, mi waɗe lahal Allah, mi wonema mum tawoy. Fiirumi ko jawdam, sabu lillahi wa rasuli. Ko gollanmi ko kadi ko Allah waawi, mi waawa hay batte. Yo Allah hokkam woni mum. Amin, amin. Yo Allah hokkam mbawka mum. Yo Allah hokkam koldu mum. Mi ñaagiima Allah, kala anniya bonɗo gonɗo e am, woni e ɓese Sayku Umar Tijjani Kodda Adama Aysa. Sa fettaaki mi watta e ma gay jeeɗiɗi. Jawdi jeeɗiɗi, min mbimi ko Allah, mbimi ko nelaaɗo Allah, mbimi ko ya fetto. Sa waɗani no jinmi ni, mi sooda gertooɗe mi ñaama, mi waɗe lahal Allah. Mi sakkaniima denndaangal maayɓe e maayɓe juulɓam. Wonema mum tawoy. Amin. Ñawɗo heen, yo Allah sellin. Amin. Mo alaa e sago mum, yo Allah wattu ɗum e sago mum. Amin. Goɗɗuɗo, cafroyiiɗo, yo Allah nattin ɗum galle. Amin, amin, amin. Ɓernde moƴƴere joganimaama ɓe ɓe. Mi wii ko Allah, mi wii ko nelaaɗo Allah, mi wii ko Sayku Umar Tijjani Kodda Adama tini, nelaaɗo Allah tini, Sayku Umar Tijjani tini, Kodda Adama Aysa tini, cankitaaɓe, añɓam ɓe, sarɓe no kuuji silal. Min ko an ko ngaccumi koye Allah, e nelaaɗo Allah, ko dalilu laaɓɗo Allah. Mi waawa, mi anndina, mi yomna, mi acce junngo Allah. Wiiɗo mi ƴakkan tew mum, mi ñaama ƴiye mum, haa wiya cer. Kala ko ngollumi ko heewi ko famɗi, yo Allah waɗ heen barke. Amin. Kamɓe ne yo Allah hokku ɓe mbelamma wonki. Amin Allah. Millionji ɓe njaltinta, jawɗeele ɓe njaltinta, ɓe ndokka kamɓe pawe Allah, ɓe pawe awan Allah bonniti. Amin, amin. Mi ñaagiima Allah, yo Allah ɓumnu ɓernde, ɓumna ɓerɗe mon onon fof. Amin, kala ko naati ɗo galle ɗo, debbo e gorko jogiiɗo sunaare, yo Allah ittan. Amin, amin. Jogiiɗo basal, yo Allah riwan. Amin, amin. Jiɗɗo ko yiɗi, yo Allah newna ɗum, newna. Amin, amin. Sutura e suuraare woni kala kala e aduna. Yo Allah jaab. Wallahi, Allah waɗane. Amin. Ya juuɗe mbaɗe. Awa, ngadde gayɗi, ngitte ɗo moto. Awa, jawɗi jeeɗiɗi kirsaama. Voilà. Voilà, jawɗi jeeɗiɗi kirsaama. Jawɗi jeeɗiɗi kirsaama nen. Gaye jeeɗiɗi kadi nana teppe hirse. Voilà, hannde ko jawɗi jeeɗiɗi e gaye jeeɗiɗi. Voilà. Hannde, vidéo men hannde o ko gaye jeeɗiɗi e jawɗi jeeɗiɗi. Alhamdulillah, ɗum noon eɗen mbiya Allah jaɓ sadak, Allah jaɓ sadak. Fi sabilillahi wa rasuli. Allah jaɓ sadak, ya Allah, ya Allah. Allah jaɓ sadak, en dardi Allah ko Allah darate, Allah jaɓ sadak. Allah fewnu haajuji ɗi fi sabilillahi wa rasulihi. Kala gonɗo haaju e hammi e saɗɗa, yo Allah fenan ɗum. Yo Allah fenan ɗum, yo Allah heɗan ɗum no wawi heɗande hoore mum fi sabilillahi wa rasulihi. En kolli Allah, yo Allah fewnu haajuji men enen fof, enen kala julɓe. Amin Allah. Ko Allah darte, en dardi Allah. Allah jaɓan en fi sabilillahi wa rasulihi. Allah jaɓ duwaw kadi, Allah jaɓ duwaw. Ya Allah, ya Allah, en dardi Allah. Jawɗi jeeɗiɗi nan leeli, gaye jeeɗiɗi nan teppe. Voilà. On calminaama, on njuuraama. Kala to mbaɗon wonde wonirde. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala barakatuhu.